Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi hofnan mi yalanake on hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be lahira. Mamoɗon biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar inchallah. Barka en be sumtago jam nyalomare alat nyalomare barkidinande nder lewru sumaye. Allah hokku en barka nyalomare on hokku en bo barka lewru sumaye majum barka Allah bijo Allah sallallahu alaihi wasallam barka lewru Ramadan al Karim. To kadi ande don nder lewru sumaye nden bo wakkati on je ɗum marata haaji du'aaji fere ɗum tokka jangugo ngam heɓugo mbarjaari be hinnaye be faruye ha Allah. To kadi be telephone mara je Android mi hollete lawol ngol a téléchargirta application yel koyngel ngel a tokkata jangugo du'aaji tilimdi sosai inchallah. Kadi naɓe wonnugo kadi en jami holla en ne gatta en télécharge application man banani. To kadi naɓe wonnugo kadi en nasta nder Play Store meɗen banni. Ok, de ko en nasta nder Play Store meɗen banda Usaini miɗo tori a hafda abonation amin je Fasaha TV ta aboni Usaini hafdu ɓiɗɗan video majum j'aime ha waɗana video man like. Ok, ta waɗani video majum like Usaini ngam Allah habdu partage video yaha yeso woɓɓe fere bo keɓa nafitoro be video majum. Han lara video ɗo bandan ko da wala haje larugo video majum waɗanam j'aime ta yiɗi sai a salo. Amma to a laari video majum bo ɗum boɗɗum sosai ɗum nafete. En nasta nder Play Store meɗen banani. Ok, en nasta nder Play Store meɗen sai a wara winda bana mi windata ɗo. A waɗa bana manta ɗo. Ok, ta waɗi bana yi mi windi ɗo a yi'an da application man wurtante ha dow waɗa recherche. To ande recherche yan application man warante banni nda ɗon application man sai a wasa télécharge nda ngel amma yiɗi mise à jour miɗo janga du'aaji ɗuɗɗi be magel. Ok, en gaɗa mise à jour magel bana ni en de'ita seɗɗa en ɗon waɗugo mise à jour application yel majum réseau men ɗo dérange wane. Ok, c'est bon, nda en waɗi mise à jour application man timmi lutti install go en ɗon muyi ha heɓa ngel installa banni. En ɗon mari 98 en ɗon mari 100 en ɗon ngel ɗo installa banni majum. To ngel timmini install go ayiyan haɗo waɗi ouvrir. Ok, to a yi do ouvrir e maɓɓitante banni. E bo ko fottani be application ɗo e wala wadda publicité ton. Application on je free mana application je mere ɓe wala wadda publicité hatton. To waddanima banni a yiyan da premier du'a fode umma du'a je ko larani ummatore fu sai a ina do ton. To a ino ton sai a wara iya dow je premier on da waddanima hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kala du'a je jangi hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗo fu nda ɓe windanma be français daidai hadisere ko waddi hasbunallahu wa ni'mal wakil man ɗo. Nda ɗum haddasana Ahmad ibn Yunus arahu qala haddasana Abu Bakrin an Abi Hussein an Abi noy nda ɗum an kam ni sai a janga tan banni wala wakkati je joɗago e janga. Sara lara dezembo nda ɗo bo e ngaden Allahumma inna naj'aluka fi nurihim wa na'uzu bika min shururihim banni nda leso nda hadisere dow ko laran du'are majum. Wara en nasta nda dezembo ɗo bo je to fajira ta ƴummake ko a jangata. Ara a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Haya haragare ɗum ayatal kursi nda hadiseji ha les a janga. To en lara ɗiɗaɓum bo nda en bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ɗo to a ƴummake fajira dede ko a jangata fajira. En jaha en dara evening daje jemma bo. Ok, sai en nasta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ara janga ayatal kursi go ha timma kanjum bo. Ok, sai en gara en dara dezembo nda ɗum bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad kanjum bo nda ɗum ɗo fuji jemma. Awara a lara nda ɗum ɗo ni du'aji kam daɗi ɗo sai je hakkilo maɗa suɓi a lara nda ɗo ha yetti 30 du'aji ka alhamdulillah. Ɗum ɗon bo ko fottani be application ɓe wala wadda publicité nden bo ɗiɗi majum bo application man ɗum je free mere on nden bo ɓeɗo fasitira hala man pat be français be anglais a jangan. To a wawata jangugo no français ma a jangan be arabia. Tawata jango be arabia wawi français ma a jangan be français. Tawata jango français bo a wawan anglais a jangan be anglais. Na ayi bolle wanɗe tati
Arabia, Français, Anglais ɓurna kanjum en kutinirta ha ɗo. To banni inshallah Allah fondun Allah hokku en mbar jari majum. Ta jite abonné ha chaîne amin je Fasaha TV. Ɗane video meɗen like nda luttuɗum ɗo aji bo haɗɗo Allah renon. Nda ɗo bo la ilaha illallah wahidul qahharu rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al azizul ghaffar. Noy waɗi nasta ɗo nda ndoro ɓawo nda ɗum ɗo a yi'an nda en ɗo haɗo men sara nasta haje order ɗo a nasta order nda do'aji walking up nda night ɗumen nda ɗum ni on kam nda do'aji kam daidai ne Allah mu nda do'aji ta wa'aki avion ma nda ko a jangata nder avion. Allahu akbar subhanallazi sahhara lana haza wa ma kunna lahu mukrinin. Banni nda do'aji kam je ta waran jahangal do'aji kan daɗi ɗo ni an kan wara nasta tan a lara daidai ko fottani maɗa. Nda haɗɗo bana tasboje to a tasban a tasbih nda tasbore je a tasbata nda hala majum haɗɗo la ilaha illallah the many and just takil nda ɗum ɗo an ka janga de an famande ɗum be français. Nda haɗɗo bo ɗo bo nda do'aji majum do'aji kan ni daɗi ɗo Allah renon daidai ni Allah lamiɗon wuyi tan akai application ɗo ngel bongel min kangel fottaniyam be magel ɗo hutinira ko suma e dari ɗo fu ami habda haɗana on video dow magel ni Allah mu yesi hande. Nda do'a sumtago fu haɗɗo be français kanjum kam ɓe bindi nda ok nda ɓe ngadi shahru ramadana nanne mi laray nda ɗo shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wal bayyinati min alhuda wal furqan. Nda do'aji ka alhamdulillah ay ko da ne téléphone ma sukliri ma cek to a nasnira application ɗo a jangi do'aji ɗo a yi'an ɗum ustante daidai raɗaɗi ko nawete ha ɓernde maɗa irum watugo ɓernde be ko nandi be majum nde non kam afwan gaɗe muñal yafi. Assalamu alaikum warahmatullah. Gaɗe muñal be juttingo video ɗo dow moɗon gaɗane video ɗo j'aime useni.